Min ko Foroforonda Aissata Mamadou Ba. Konngol harameeji jeeɗiɗi. Buuɗal yurmeende ƴellitiingal e innde Genowo. Yo jam ñallu haa to cinciŋɗe ma kaaɗi. Ɓesngu ina e wuro, jawɗi ina sari e ladde harimaaji. Yo yitere ma renu. Kala ko njeyɗa mi jootiri ɗum biigi baggi gayɗi ma ɗi e ƴiiƴam sagataaɓe. Minen ɓiɓɓe Fulɓe. Min gondaniima harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Go'o min penata. Ɗiɗi min gujjata. Tati min kulata. Nayi min janfotaako. Joyi min ta'ata enɗam. Jeegom min pirtata aadi. Jeeɗiɗi kala ko daña ina renɗa min ɗawata. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. E laawol Pulaagu ngol min dañi e baaba kala kam woni mama kala e nene ndagara. Kam woni sabu kala. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. E barke kosam e neɓam. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Foroforondu ina seeɗi. Kam woni mawɗo sippooɓe. Kam woni moftuɗo sirru burgal kelli ɓirdugal eeri e lahal baddi. Kam humpiti ko bolong e sumalle kosam kaalata. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. E yeeso kuumen kam woni mawɗo aynaaɓe mo geno dundaari resni duruunde harimaaji. Caali e beeli e daabaaji. Wuro e ladde. Kam wakki sirru sawru nelɓi e bugol daɗol. Kam foɓɓi durbel cabbinnayi ndewi hen. Kam soggiti kooɓi forli lelli wili e cewɗi to ladde tuula heela. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. E tooraade ndokuwal caamaaba baa bacce kangi 96. Yo min male jawɗi e cellal. Min piɓi ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi ɗi men pirtata. Yo geno dundaari wuurnu min, suura min, danda min no dandirno ndaw e nder jeereende. E ngendiiji nano e ñaam. Gila njaajeeri coya haa sahal haa ɓaleri haa majjeggeeje. Konngol harameeji jeeɗiɗi e ɗemngal Pulaar.